Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo baɗowo ko weli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alkamisa hawra e balɗe capanɗe tati e lewru morso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego ruɓindo moon jaydeji arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jayde enquête dawi ko e o coow mo ganduɗa de hombo jibina hakkude lande Pastef e lande Diomaye président ɗum noon yowati ko e jangre wonde e duuɗe towɗe gonɗe ɗo e nder Sénégal hataki jayde enquête windi ko enseignement supérieur polémique sur plus de 100 milliards ina wayno de e on ɗon coow ko tolnoto e temedere e milliard uji men de ko kam ɗum tigui wiya hina sari e si noon ina wayno ko majji saabu hay goto anda ɗen ɗon koppareje holoɗe natna hataki jayde nde windi ko un contrat de 6 milliards, un programme de 123 milliards et des chantiers universitaires désormais dans le viseur hina wayno tigi tigi de wot eɓɓongo ganduɗa de ngo yekkitanoma woni programme tawa noon coggumbo hina tolni e temedere e nogas e tati e milliard uji ne waɗi goɗɗum ko ganduɗa de ko nanodiral e ko wiyete ko contrat ɗum noon tawa ko milliard uji jeego e koppareje men e si noon liggeyaji goɗɗi gonɗe e duuɗe tawɗe gonɗe nder Sénégal de ɗum foof de hina ɗaɓɓite saabu hina wayno ɗen ɗon koppareje ko e ɗin liggeyaji ɗe natna tawa noon hay goto anda noko ɗum feewi walla ɗum fewani hanti noon wayno ko mbo kala hombo jorɓo oya hondu hakkude lande Pastef e lande Kiray kamen foof de heeɓe jorɓatira hondu mo kala hombo wiya oya ko an waɗi ɗum e wiide jayde enquête jayde le quotidien wi ko hakkude laamu e guure joguiɗe jaydeji de hina wayno hakkude mumen welani ha yetti tigui tigui e wororo saabu jayde windi ko relation état média canal de dialogue ouvert hina wayno noon kamen laamu e ɓe ganduɗa kamen kayni hande guure joguiɗe jaydeji de heeɓe mbaɗa batuji ɗi ganduɗa de ko tigui tigui ƴewde hono ɓe pewnirta ɗin ɗon galleji e sinon ko rewi ko hakkude mumen ha taki jayde ɓisdi hen après avoir reçu le CEDEPS le ministre relance le FADEP hina wayno tigui de caggal de omo ganduɗa kam jogui jagorgal jowotingal e jokkodirde e si noon e ko yowoti e jaydeji de woni ministère de la communication de hina wayno tigui kam bismima ɓe ganduɗa kamen kayni jaydeji tawa heeɓe goni e goomu biyeteɗo CEDEPS ha taki noon omo ganduɗa kam woni joguiɗo jagorgal ngal ɗan wiide kala ko yowoti e ballal tawa noon hina fayi e jaydeji de ɗum kam ma ɗum yekkite e si noon ma ɗum dilline ha ɗum yetto e jomumen ɗum e wiide le quotidien jayde solo quotidien article ko e caɗele gonɗe e wuuro wiyetego SNHLM saabu noon heɗen gandi jayde siwtiniri omo ganduɗa hande kam tigui fiilana lefol yo heyno on ɗon galle woni SNHLM de kam wotɓe riwnode tawa noon ko jomumen gande gonɗe nder on ɗon galle heɓe tolni e jeenayo ha taki jayde solo quotidien windi ko SNHLM le DG perd son bras de fer contre les 9 agents licenciés kamen ɓen ɗon jeenoyo riwanoɓe e on ɗon galle de hina wayno ɓe ƴettitama hina wayno ɓe garti e nder on ɗon galle mboɓe liggotono ɗum noon wayno ko o keyniɗo hande wuuro ngo kam tan waasi isi noon hina wayno ko ɗum gacce mawɗe ɗe ganduɗa de e wiide jayde solo quotidien jayde li quotidien gonɗini ɗum saabu winde ko SNHLM acculé le directeur général réintègre les 9 agents licenciés hina wayno tigui tigui de on ɗon keyni ɗo gonɗon wuuro biyetego SNHLM de hombo duña ha yetti e ɗo foti fot ha taki noon ƴettiti ɓe ganduɗa kamen riwno woni jeenayo ɓen ɓe riwno noon tigui jayde windir ɗum jayde ɓisdi hen Abdourahmane Dabo cède sous la pression de la tutelle et du conseil d'administration hina wayno tigui tigui de kam on Abdourahmane Dabo de keyniɗo hande SNHLM de wayino ko ɓurama doole ɗum noon waɗi ɗum ko ɓe ganduɗa kamen goni jatigoɓe mum e si noon e ɓe liggotoɓe e nder wuuro ngo e jillaɓe goomu biyeteɗo conseil d'administration ɗum fotani ɗon saabu jayne de ɓisdi hen ko les travailleurs ne décolèrent pas ils exigent son départ jayne de wi ko ɓe ganduɗa kamen goni liggotoɓe e wuuro wiyetego SNHLM de ha joni heɓe tikki tikkere mawde kamen boom ɓe ɓisdi hen ko yo o mo ganduɗa kam woni Abdourahmane Dabo woni directeur général mo SNHLM yo riwe yo imme e hoore gonɗon wuuro wiyetego SNHLM e wiide jayde li quotidien jayde vox populi kam arti ko e ɗe biime e si noon ngal basal gongal e guure kewɗe gonɗe ɗo e nder Sénégal ha taki jayde nde limti hen Goudiri Salémata Bambey Matam Podor Ranérou kamen foof de heɓe e caɗele mawɗe dagui basal e biime gonɗe toon ɗum noon wayno ko fayre mawde ɗum addi e nder ɗen ɗon guure e si noon hoɗɓeɓe e nder ɗen ɗon guure ha taki jayde nde windi ko soudure dans le monde rural dégradation significative de la situation alimentaire Goudiri Salémata Bambey Matam Podor et Ranérou en zone rouge ina wayno de ɓen
ɓe ganduɗa de kamen koɗi e ɗen ɗon gure ɗe limtuɗen joni de ko heege e basal tigi tigi ɓe gondri saabu noon dañde koɓe ñaami de hina wayno hina satti hande e gonɗon sengo ha taki jayde nde windi ko les solutions d'urgence du PM face à l'insécurité alimentaire sévère e si noon omo ganduɗa kam woni hande hoorejo joguiɓe jagorɓe lesdi Sénégal woni premier ministre de Al Amin Lo ina wayno de kam yiiti lawol e bolol potgol rewe gam tigi tigi de walla ɓen ɗon ɓe mbiɗen heɓe koɗi e ɗen ɗon gure e ko ñamate e ko yarate de gam tigi caɗele ɗe usto e wiide jayde Vox Populi. Jayde Le Soleil de wi ko jetten Allah alhamdoulillahi rabbil alamina saabu caɗele dewnoɗe hakkude Sénégal e Gambie e keerol ngolngol ganduɗa kamen tigui ndentunogol de hina wayno worta tigui tigui caɗele gonɗoɗe toon e ɗeɗo balɗe ha taki jayde Le Soleil windi ko conclusion d'un accord de délimitation de la frontière sénégalo-gambienne, consensus pour le tracé ina wayno de ɓe ganduɗa kamen goni hilifaɓe Sénégal e si noon hilifaɓe Gambie ɓe nanadiri tigui tigui hoɗo ngol ɗon keerol foti ha ɓe ndidigol e si noon hanti andama ɗo Sénégal foti e si noon andama ɗo Gambie foti hanti noon wayno ko caɗele ɗe ɗe ganduɗa de kamɗe ndewno e hakkude Sénégal e Gambie e yowati e ɗo mbokala ɗo foti fotde ina wayno ɗum kam ɗum jellama e wiide jayde Le Soleil. Jayde Source A wi ko caggal batu jagorɓe baɗɗo e o alarba hanki mo jaltuɗen de hina wayno o mo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye de woodi tiɗi ɓe ganduɗa riwiɓe ɗo ɗo ɓe gondo e ɗo ɗo ɓe keynino e wiide jayde Source A ha joni jayde windi ko conseil des ministres le balai de Diomaye defatina effet ina wayno de bowirɗi ɗiɗi joguino pittirɗi ɗiɗi joguino de ƴettiɗi titin gam riwde heyniɓe galleji e nder Sénégal ha taki jayde windi ko la direction des enquêtes douanières a un nouveau patron hina wayno de e on ɗon direction tawa noon hombo yowati e nder douane de mbo dañi keyniɗo mo kesso o gonɗo ɗon riwama wadde wayno ko jayde ɓisde hen ko l'avocat de Ousmane Sonko maître Babacar Ndiaye limogé de la société nationale de recouvrement omo ganduɗa kam wonɗo avocat Ousmane Sonko de taw inde mum ko maître Babacar Ndiaye kamne riwama e société o mbo henino woni société nationale de recouvrement. Jamil Touba kamne de tigui tigui jillaɗo e parti Ousmane Sonko de kamne riwama omo ganduɗa ka woni Fodé Ndaw kamne de hina wayno riwama. Abibou Dia kamne de tigui riwama wadde wayno ko e on ɗon conseil des ministres de woni batu jagorɓe de Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ko buwirɗi mum tan jogui kala jillaɗo e landa Pastef de tawa noon a nananani ɗum de hina wayno wowtima weddi to ganduɗa kam ɗo woni jidde e wiide jayde Source A. Jayde le parlement kam arti ko e nde fedde nde ganduɗa de nde darnama toon to wuuro tigui biyetego Touba Mbacké tawa noon nden ɗon fedde wiyete ko association Ahlul Khidma tawa noon firtata ko e Toubankore la communauté des serviteurs ina wayno noon omo ganduɗa hande kam woni calife général Mouride Serigne Mountakha Mbacké de kam idi won jillaɗo e nden ɗon fedde de tigui tigui wiyetede association Ahlul Khidma e si noon omo ganduɗa kam woni Mbackiou Faye de joɗaniɗo khalife général des Mourides toon to Dakar de kam Mbackiou Faye kam fuɗɗori e jillede mum e nden ɗon fedde de wiɗri ko milliard goto e koppareje men tawa noon hina hollira tigui tigui kam jillama kamne e nden ɗon fedde e wiide jayde le parlement. Gasnirten ko jayde la libération sabo jayde nde arti e auto ji gujjonoɗi caggal lesdi ɗi gaddaɗo e nder Sénégal hina wayno noon de wonɗo goomu dadiɓe wonɓe nder aduna de hina wiye Interpol de e tefo gongo ɓe mbaɗatano de auto ji kewɗi ɗo e nder Sénégal ɗi jiita ɗin gujjonoɗi ha taki jayde nde windi ko le propriétaire de Amour Café ex Pentola au centre d'un trafic de véhicules volés à l'étranger. Le bureau central national d'Interpol remonte la filière hina wayno de on ɗon bureau mo ganduɗa de kambo tigui tefata kamen de jiiti ɗin ɗon werlaji gujjonoɗi tigui tigui toon to caggal lesdi ɗi gadda ɗo e nder Sénégal woto noon mo ganduɗa inde mum hende hen inna o mo ganduɗa ka woni El Hadj Mbaye Diop ɓurɗo lollira Alex noon tawa homo jogui guesa jajba toon to ñagga de ko toon tigui wotoji ɗi tawa e wiide jayde la libération. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.